Yo ɓuri doole. E si vous voulez participer dans l'émission, ɗo wawi wadde 78 116 82 38, 78 116 82 38. Ko ɗo ran Fuladu cosaan no weli. Assalamu aleykum, assalamu aleykum, denɗangal mbimi e mbimami e kala ko wawɗo wonde, o innama jaam ñalli e moɗon ɗo e émission meɗen Nantodiren Pulaagu. Nantodiren Pulaagu, ono e musidɗo mon, bandirawo mon Khadidiatou Diallo, ɓuura andirede Diha, kay waɗanta o émission tous les samedis 17h30 ha 18h30 ɗo e Jama TV. En salmini den. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, ravi de vous retrouver dans votre chaîne préférée, Jama TV. Denɗangal mbimi e mbimami e kala ko wawɗo wonde, mi inni on jam ñalli e moɗon ɗo e émission meɗen Nantondiren Pulaagu. Onon e musidɗo mon, bandirawo mon, Sista Diha, kanko waɗanta émission tous les samedis à partir de 17h30. Mi salmini wa régie, wano koto wuri, miɗo hiwromo moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Mara aussi, kankadi miɗo salminamo, kanko woni cameraman am, so yi labama rek, andi ko kanko rewi to. Mi yejjitani Aïcha la belle aussi, Aïcha, kankadi mi hiwrike mo moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Ak sama oncle, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, le séeréer bu baax bi, parce que séeréer moom mooy loolu, musul baax, mais moom séeréer bu baax la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sànq ku fi nekkoon sama sœur bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ne ɓeydugol wakkilaare ko kaafa Allah bonata, ko noon rek émission makko on rewi e laawol, parce que ɗo anndi Diha no yiɗi Pulaar moƴƴa hina seeɗa. Mi salmina wonirɓe Guinée, wonirɓe Bissau, wonirɓe Burkina, kamɓe kadi miɗo hiwroɓe moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Mi yejjitani aussi wonirɓe Matam, kamɓe kadi miɗo salmina ɓe. So nani émission on ko Pulaagu, Pulaagu nak kala ko pullo wawi joɗade, kanko ka émission on. Mais mi salmina kadi batte juldere nde, Allah tawnen hikka, tawnen ko arata, parce que depuis ɗum mi arani ɗo. So yii nak kadi mi arani, woodi ko wanno, mais alhamdulillah, parce que yaha arta bonani ko hoccitade feere. Machallah, mawɓe fulɓe ko ɗum wini. Mi salmini nenam aussi, kanko Aminata, kanko Mariatou, depuis France, kankala miɗo salmina mo moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Madame Sabali, mi salmini mo moƴƴa hina seeɗa. Émission on ko ni rek, Maya Dia wonno nante, hein, parce que ɗo andi kanko ni la diva di Fuladu, kanko woni mbarodi Fuladu, machallah, kanko Maya Dia o, ya Allah lan ɗon fewne yaafo mo rek, parce que neɗɗo si maayi, si waɗi ko moƴƴi ko ma wole. Kanko Maya Dia o, piiji makko ɗin ko ɗin men woni wowlude, te kadi ko Pulaagu kadi ko yimi kon fof ko goonga, machallah. Mayyaade Dikon, Dikon le fils, Dikon, kanko kadi yaadete e makko joni joni. Mais avant tout d'abord, parce que ɗo andi hari juldere nde yawti, en accindiranay hakke, Allah tawni en hikka, tawnen ko arata, firta arsikeji dumbakata, okkora en cellal e balɗe e battane moƴƴe. Yaafondiren, parce que ko noon rek. Kadi mo kala mo tawaka kadi yaafe si ƴettite. Haren hiwrike les artistes guinéens, kamɓe fof hina o ma o. Arnoɓe ɗo e ɓe arani ɓe fof ɓe hiwra, wano Mariama Kankala ɓe, grand Alphadio Dara, parce que kankadi o waɗa suivi émission, en hiwro moƴƴa. En yejjitani Ngoma, Ngoma aussi kankadi miɗo hiwro moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Depuis ɗum noon mi nanani mo Ngoma. Yehi Bissau o arti, a waɗa la rendre compte. Enen ɗiɗo en yiiday si Allah jaɓi. Hare miɗo sabbima Sénégal. Ka Petit Ba aussi kankadi o salminama, machallah. Artiste ji ɗin fof hina o ma o. Mayyaden Dikon, Dikon le fils yen Burkina arte. Takbor.tv. E Dikon. Merci beaucoup. Kankadi ɗo andi no wanno featuring kanko e Ndongo Dara ji, ko artiste Fuladu on Ndongo Dara. Yero en fof no toon ndesan, Yero Sow en. Mi yejjitani kadi wa Pindi, Pindi FM, Pindi TV, miɗo hiwroɓe fof, wano Mama Rugi Sall, miɗo salmina o moƴƴa e Tata Ndeyla, kankadi miɗo hiwromo. Ba Abou Sow, mi yewnima moƴƴa no, an kadi miɗo salmina ma moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. E Amadou, Amadou kankadi miɗo salmina mo. Sa nani comédie rek ko Amadou, bi o wawi jougol théâtre, machallah. Miɗo salmina mo, inlan Diha, mi woni bandirawo ma, mini moi, mi weltorike. Ko noon rek o wawi wa ko to wuuri. Hay joni ɗo wawi wadde 78 116 82 38. Ko noon rek, andi rek. Hewɗo haala ko ma falja. Ko yahowo feggoto, machallah. Ko noon rek, ko to wuuri, may yaade e son artin, kankadi, artiste Fuladu, hein? Artiste Fuladu Kadia Kande, kanko e oɗo ni Bandi Miijo. Kadia Kande Bandi Miijo, artin joni joni mi yewnima. Ko to wuuri mi yewnitima. Kiɗen ɓe si mboɗondiri feere woni ngala. Bandi Miijo Kadia Kande. Miɗo wulna, miɗo wulna, miɗo wulna giɗo am, miɗo Joni, allo? Allo, oui, salamu aleykum. Wa aleykum salam, ça va? Ma sœur Diha Lodja, salminaama. Mi weltiima, innde e yettoore. Ça, c'est mon frère. Balde, Bekay Balde. Oh, Balde Banna depuis Italie. A salminaama, ma sœur. Mi weltiima, Bekay. Hono en jam tun wonɗa? Yettere Allah, jam tan ngonmi. Ana ndaara émission, j'espère. Wallahi, min ndaara, yo Allah naɓ émission yeeso. Allahumma amin, Balde Banna. Yo Allah naɓ émission yeeso. Allahumma amin. A weltanaama no, yo jokku golle, kala ko ɓuri moƴƴi, yo Allah faaboran. Amin, allahumma amin, Bekay. Ok, salmina moom secrétaire général ji Congo, Sor Ngone Ka en, le président Amadou Lom Balde, Pedro Ramos en, eyi. D'accord. E grand DJ Diatta Mbaalo. Diatta Mbaalo, mon frère encore. Billahi, yo Allah naɓiri yeeso émission Nantondira Pulaagu o. Allahumma amin, allahumma amin, Bekay. Yo Allah moƴƴin onon kadi. Amin, amin. Ok. Kala mbaawo heɗaade émission, kala mbaawo mo laarde, yo Allah wallu mo daal. Allahumma amin hen. Salminaama doole. Ok, a weltanaama. Suudu ko jimba. Dali ko doole, debbo ko tikka. Debbo ko tikka. Ah, hannde ɗum waɗi mi waɗi tikka. Hannde mi waɗi tokkondor Aïcha, mi waɗi tikka. Machallah, machallah, ko noon. Mi weltiima. Ok. Merci beaucoup. Merci, Bekay. O weltanaama, kanko woni Bekay Balde depuis Italie. Kankadi o salminaama, Italie naaɓe fof salminaama. Mais aussi o weltanike association Ngaluuji Konngol, waywa Biya Ba, Biya Ba kankala o salminaama moƴƴa hina seeɗa. Amadou Lom Balde kankadi o salminaama, Ngone Ka pullo jontaaɗo, machallah. Ngone Ka a salminaama, kañum e kala wonɗo association Ngaluuji Konngol, ɓe fof ɓe salminaama, hina o ma o. Husay Seydi, an kala a salminaama. Ramos, depuis Italie, kankadi o salminaama moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Amadou Kande depuis Espagne, kankadi o salminaama. Mais mi yejjitaani mon frère aussi depuis Italie, Bouba, Bouba Balde, Balde Banna, mi salminiima moƴƴa hina seeɗa. Mi yejjitaani Adama Sabali, la fois passée, kankala o noddi ɗo, samedi passé ɗo o noddi. Kankadi o salminaama, Adama Sabali, Aissatou Diamanka, kankadi mi salminiimo moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. May, hay jooni ko to wuri, hoto sonɗa? Sago am, sago am tan mi takko ma, mi takko mi nakko ma. Sago am tan mi takko ma, mi takko mi nakko ma. Wakkilo mo ñaabo bam. Ko ɗaɓɓere wayni. Wakkilo mo ñaabo bam. Wakkilo muña, allo, salamu aleykum. Wassalam. Waleykum salam, ça va? Jarama. Jarama. Ça va bien. Ala toon? Jam tun. Awa. Émission o weli, minen weltani on. Alhamdulillahi, minen kadi min weltani on moƴƴa. Awa. O kay ko haa ɗo. Innde e yettoore? Minen ɗo heɗo. Innde nden ko Mamadou Balde. Mamadou Balde. Balde Banna. Eyi. Ana noddira horo? Noddira Italie. Italie. Oh, han ko Italie naaɓe jonta. Moɗo homo weltinta émission e? Ni miɗo weltina ɗo Subba Balde mo noddira Italie ga Monsieur Boiro. E Abdourahmane Balde mo noddire ga Messi. E Aliou Sabali mo noddire ga Chocolata. Ay. Ay, miɗo hiwroɓe. D'accord. Merci beaucoup, mi weltanike o moƴƴa émission o, vraiment mbeɗa heɗo mo ga moƴƴano. Merci Mamadou. Merci. Ok, o weltanaama kan kadi, o noddiren depuis Italie. Hannde émission ko Italinnaaɓe jeyi mo, ena France de. Han ko Italinnaaɓe jeyi émission. Ɓe weltanaama moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Acca koto wuri, ɓanndu ndun no wuli de. Ko ɗaɓɓere wayni. Woni ko metti yo ñalaande arat gasat. Miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, giɗo am, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, chéri am, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, giɗo am, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, chéri am, miɗo wulŋa. E ñikki e ɓernde woni. Mi wara jooɗono dara. Ko an tan min mi min. Ko ɗum waɗi mbimami yo, waɗi mbimami yo. Miɗo wulŋa. Ko kaldammi, ko jaldammi. Ko lebdammi, lebdammi, lebdammi. Ko lebdammi, ko kaldammi, ko jaldammi. Mi jooɗo mi miijoma. Hey, hey. Walo mi hoydama. Hey, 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 hey. Oh, mino nindo, mino nindo, bobo, mino nindo. Oh, mino nindo, bobo, mino nindo. Miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, giɗo am, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, chéri am, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, giɗo am, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, chéri am, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, giɗo am, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, miɗo wulŋa, chéri am, miɗo wulŋa. Kala ta mi yewniti téléspectateur ɓe am ɓe fof, ta onon kala miɗo wulŋa o, miɗo wulɗa o moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Kanko wonno Kadiel, Kadiel Kande, borom France, kanko e Bandi Miijo, Bandi Miijo borom Vélingara. Bandi Miijo depuis Vélingara, kan kadi o salminaama, Avenir Fuladu, kanko e Ndanga Mama, kamɓe fof ɓe weltanaama moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Kala jooɗiiɗo Vélingara aussi, miɗo weltaniimo. Waywa Tuuti Besel, Tuuti Besel, mi salminiima, mi salmini toute la famille, famille Balde, famille Sabali, wano Adama Sabali, Aliou Sow, kan kadi hino mo Wakam ɗo, miɗo salmina mo moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Sow Pullo, Sow ko suudu, Sow ko yaasi, Sow ko dambuɗe aljanna, Aliou Sow mi okkoriima ɗum ɗo. Parce que kan kadi o nodduno ɗo samedi passé. Ni rek Mara, dama bëri wax. May yaade, kanko o innete Binta Lali Sow, featuring Baba Maal, mi yaha Fouta. Mi yaha Fouta, Fouta Diallo, Fouta Masina, Fouta Toro. Mi weltina kala musidɗam haalowo haal Pulaar, haalowo Pulaar rek, mi weltaniimo moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Waywa Amina, Amina aussi, miɗo weltaniimo moƴƴa hina seeɗa. Ɓe Fouta ɓe fop, mi weltanike ɓe. May yaaden Baba Maal e Binta Lali Sow. Baba Maal yiɗi Binta Lali, Binta Lali yiɗi Fouta Toro, Fouta Toro yiɗi Fouta Masina, Fouta Masina yiɗi Fouta Diallo. Awa Fouta fof ko gootum, parce que enen fof ko Fouta. En weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa, parce que yo Allah accu ɓe ɗo haa ɓooya juuta. Kanko pati amen Binta Lali Sow, kanko e Baba Maal. Yo Allah accu ɓe ɗo haa ɓooya juuta, parce que kamɓe kadi ɓe wakkilike Pulaar no yaara yeeso, machallah. Ko noon rek, aduna ko ni. May yaade e publicité arten. Publicité. Ko Aliou Bari, acteur jon ka film Safiatou. Min noddita onon famɓe am ɓen fof, kala yiɗuɗo lam, yo ndaaru télé Jama TV. Miɗo invita on fof e kala ka wontirɗa e aduna on, a waaway mo ndaarude. Si tawi ko ka Facebook, haray ko Giɗo Jama TV. Si tawi noon kadi ko ka Play Store, ko ya télécharge Giɗo Jama Media. Si tawi noon ko ka YouTube wonɗa, hara ko toon tun naatata. Ɗon ko ya waɗu Jama TV. Haray fanɓe an e yiɗuɓe lan, hara mi invite on yo on ar ndaaron. Kala ko wontirɗa e nder an noon a waawi mon siiwude. Merci beaucoup. Je vous love. Allez, bonsoir, bonsoir tout le monde, c'est moi, Pochon. Encore aujourd'hui, j'ai une très grande nouvelle pour vous. Quand je dis une nouvelle, c'est vraiment une nouvelle. La télé Jama TV est là pour nous. Tu veux connaître la culture guinéenne, tu veux connaître tout ce qui se passe en Guinée, tu veux voir nos films professionnels, tout ce qui est guinéen, tout ce qui est culturel, tout ce qui est culture guinéenne. Je te dis, branche-toi sur la télé Jama TV, car la télé Jama TV, nous partout, elle émet depuis Sénégal. Branche-toi sur la télé Jama TV. Jama TV, c'est la meilleure des télés. Et pour te renseigner de plus, va sur la page Guido Jama. Tu sauras tout ce qui se passe là-bas. Merci. Ah, Jama, Jama, ko Jama wondete. Jama TV hiɓe wonde yimɓe ɓen fow. Ko kamɓe ndaareten. Nde mi ndaari ɓe o, ɓernde nden weltoto. Ko feƴƴi Gine o, ko kamɓe hollata. Artiste Gine on ina wondi e Jama TV. Petit Bawela yanganade, miɗo ndaarde Jama TV. Ka mi wontiri o ko kamɓe mi ndaarta. Jooni na ka suudu to wawete ndaarde Jama TV. Ɓe heɓata feere jooɗagol ndaara télé ɓen ka suudu. Ɗum ko fii men enen jinda ɓen. A waway télécharge application Jama TV on, ɗum ka Play Store, ka Google. A télécharge e ndaara ka téléphone ma, kala ka hikkorɗa. Jama TV na ka téléphone an, ndaara welto no weli. Min Petit Ba, lan nodditi on onon famɓe ɓen fof, ɗo nganndi giggol feetinay ka. Lan nodditi on on fof ndaarugol Jama TV. Jama TV, ndaara welto. Giggol feetinay, ko min tigi. Hay huunde waɗata ma si mi yiɗi ma. Woyo min mi salata ma si mi yiɗi ma. Mi jeeji accu mi yiɗe. Jama TV ko njuuri. Merci beaucoup, Accu mi yiɗe. Merci beaucoup, Accu mi yiɗe. Kanko woni Petit Ba, ko noon rek, wa réseaux sociaux, kamɓe fof ɓe salminaama, hina o ma o. En hiwrooɓe moƴƴa moƴƴa, ɗen yiya commentaire ji ɗi, machallah. Haray ɗen weltani ɓe, yo Allah accude en, en fof haa ɓooya juuta. Mayeyaden, Ousmane, Awdi Fuladu. Awdi Fuladu, Ousmane Balde, may salmina ɓe Salamatu, Salamatu Baba Galle, Salamatu wela hoɗaade, machallah. Kamɓe e Giro Yero Bokar, Giro Yero Bokar, kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Ɓe Bagadaji aussi, miɗo salmina ɓe. Kala jooɗiɗo ndaara émission rek, mi salminiimo moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Wano Mariama, Mariama Diawo, kan kadi ko mo Bagadaji, miɗo salmina mo. Hammadi, Hammadi aussi, miɗo salmina mo moƴƴa. Bobo Randu, Hammadi Balde, mi innima wakkilaare ko kaafa Allah. Neɗɗo kala ko waawɗa waɗde rek, ta tun a fenata, a wujjata, haray hamdino, ɓeyda wakkilaare. Ko ɗum woni fii aduna. Mi waɗama encouragé, Bobo Randu, yo Allah wurne waɗa barke. May yaade, ɓe Salamatu ɓe, ko to wuri to wonɗa? Salamatu Baba Galle. Ousmane Balde a salamata. Yes, ay mi calmina debbo ma o. Asama o kiiɗo. Giɗo am arjo tan ɗowra kam haa ronto salamata. Gonen gorum fulɓe am, gonen gorum fulɓe. Jurmondiren fulɓe am, nangondiren. Wallahi. Ousmane giɗo pullo am, jurmondiren. Ballondiren pullo am, nangondiren. Gonen gorum fulɓe am, gonen gorum fulɓe. Jurmondiren fulɓe am, nangondiren. Wallahi. Ousmane giɗo pullo am, jurmondiren. Ballondiren pullo am, nangondiren. Tigi rigi. ñaaƴi mo, awa ñaaƴan hoore maɗa. Gonen gorum, fulɓe am gonen gorum. Fulɓe. Jurmondiren, fulɓe am nangondiren. Wallahi. Usmane Giɗo, pullo am jurmondiren. Yeah. Ballondiren, pullo am nangondiren. Gonen gorum, fulɓe am gonen gorum. Fulɓe. Jurmondiren, fulɓe am nangondiren. Wallahi. Usmane Giɗo, pullo am jurmondiren. Yeah. Ballondiren, pullo am nangondiren. Ay Aliou Balde, kay sappini mi dimol. Ay Ceerno Giɗo, kay sappini mi jawdi. Ɓe cappini mi, ɓe yimɓe rimɓe, ɓe kolloyimmi, fullaaɓe barke. Mi yejjitta on ko onon ndaranimmi. Yes, sir. Big Lems. Merci Awdi Fuladu Ousmane Balde, Salamatu, machallah. Mi salmini nenam Asmaw. Asmaw kankala o salminama, e nene Aminata aussi, kankadi o salminama. Aminata, ma princesse à moi. Aminata, mi salminima moƴƴa noon hina seeɗa. Bobo am, bobo Asubule. Ah, Aminata, Yalla wurne waɗa barke. Mais wata waɗu découragé, ko ni rek aduna ko noon. Ko ya miɗo ara. Idiɗo ma heɓude, watta hulu on nde, hulu wonɗo ɓaawo ma. Parce que bag on ko noon rek, si Allah hoddiri a heɓay rek, a heɓay ala kulle aali. Kono décourage, wakkiloɗa. Mi ko ɗum tun min mari, ko mi innama wakkilare ko kafa Allah, wakkilo moƴƴa noon hina seeɗa. Ɓe Salamatu fof weltanama, Salamatu Baba Galle, mi weltanike ɓe moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa hina seeɗa. Mi yawno Salamatu, mi heɓi toon nagge. Kata wuri. Salamatu, mi yehi to ɓe nagge ɓe hokkila. Mais joni ko Fuuta heddanila. Mi yahi Fuuta goy, ɓe Fuuta Tooro ɓen, ɓe Fuuta Masina, ɓe Fuuta Podor, kamɓe fof miɗo salmina ɓe. Hara mi hewti toon kadi so Allah jaɓi. Abdoulaye, mi salminama moƴƴa depuis Thiaroye, e famille Mbaye depuis Thiaroye, kamɓe kadi miɗo hiwro ɓe moƴƴa, e toute la famille Konté, Tanafo ha Thiaroye, kamɓe fof miɗo weltaniɓe moƴƴa, moƴƴa hina seeɗa. Mayen yaden kadi, e artiste meɗen, Bissau joni mi yata. Bissau. Kanko ni J Kenzo. J Kenzo, mi salminimo moƴƴa, mi salmina famille makko, mi salmina ɓe Kañamina, kamɓe kadi miɗo hiwroɓe. Mi yejjitani ɓe Sali Keñe, ɓe Sali Keñe, miɗo salmina ɓe wano Aliou Balde depuis Sali Keñe, miɗo salmina mo. Mi yejjitani famille Balde, famille Sabali, famille Mbaalo, Ummalo, Ummalo kankadi miɗo salmina mo depuis Sali Keñe. Nenam Koyo, Koyo arngimanami, Koyo arngamanami. Ndeysaan, nenam Koyo miɗo salmina mo moƴƴa, moƴƴa hina seeɗa. Maye yaade e J Kenzo, J Kenzo. Jambado o weli. Machallah, Jambado o weli. Kañamina, ah? Ko ɗon, kanko woni J Kenzo featuring Black Family, woɓe Domay, mo Domay, mi Domay ɓaari mi ala. Eyi, ko noon mo ala ma Doma, machallah, ko kamɓe waddi son on, Yalla sellindaɗe ɗe, nawra projet ji ɗi yeeso kanko Black Family e J Kenzo. Ko noon rek mi weltano Nene Galle depuis Medina Gounass, kankadi miɗo weltano ɓe Medina Gounass ɓen fof, mi salminiɓe. Nene Galle, ma petite sœur à moi, mi hiwrike ma moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa hina seeɗa, mi hiwro famille on fof, famille Ba, famille Diallo, ɗon e Medina Gounass, miɗo weltaniɓe moƴƴa hina seeɗa. Parce que goto ala coggu giggol, si goɗɗo yiɗima rek, ala feere ko ma yiɗamo. Parce que giggol ko giggol yoɓirte, ngayngu ko moƴƴere yoɓirte. Si goɗɗo añanima, wata jaɓu mo añande. Bye bye ma chérie, kan Aïcha, merci beaucoup. Ko noon rek, haray, weltanike Nene Galle. Moƴƴa hina seeɗa. Mi weltano kadi waɗɗo lam maquillé o, Maguette Thiam, sama mag, sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fàttewuma bébé aussi, bébé Thiam, maa ngi koy nuyu. Sama patron bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, bébé. Mi hiwromo, Maguette, maa ngi lay remercier ci habillement bi, ci maquillage bi complet, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Rafet na, maa ngi jongoma, macha Allah, kontaan naa daal. Di fàttewuma aussi Jean, Jean moom moo jaar ci taille basse bi, Jean depuis Gounass, mooy sama tailleur. Ah, Mbaye Bokar aussi, maa ngi koy nuyu. Soo leen gisee ma def ay robe yu baax foofu, Mbaye Bokar moo fa jaar. Fàttewuma waa Waalo Couture aussi, Balla, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom tamit defar na ma taille basse bu baax. Bu soobee Yàlla dinaa ko sol indi ko. Mais Jean, maa ngi koy remercier. Tey Jean moo fi jaar. Samedi prochain, incha Allah, Mbaye Bokar moo fiy jaar bu soobee Yàlla. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, fàttewuma kenn. Waa atelier ñoo Khadija, ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Koto Wuri, Maye Yaden tati tati, Pindi Fuladu. Rendre hommage Mayo Diawo, la diva di Fuladu, kanko woni Mayo Diawo. Wato yejjutu kadi numéro téléphone o, 78 116 82 38, 78 116 82 38, waawon jokkondirde e Sista Diha ɗo e émission meɗen Nantondiren Pulaagu. Mi yejjitaani ɓe Italie ɓe, maître Heleya Ba, miɗo hiwro ɓe moƴƴa, kamɓe wattala encadré. Machallah, miɗo weltanii ɓe, yo Allahu lanɗon okkor ɓe ko ɓe faala, danɓe ko ɓe huli. Wurna sukaaɓe maɓɓe ɓen, waɗa barki, accida ɓe e ɓeyngu maɓɓe haa ɓooya juuta, kamɓe maître Heleya Ba. Mi yejjitaani mon chéri Samba, Samba Balde, chéri Khady Balde, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mi salminiima Samba Balde Banna, mi salmina cukaale ɗe piiw ndeysaan. Ah, mi woni deuxième femme o. Khady inni kam, mi heññoriima Diha. Koto Wuri, tati tati. Aha. Ko ni woni duna. Jen mino ara. Allah yurmo yaafo musidɓe meɗen jaaɓe. Ko tati tati. Ɗiɗi Fuladu School. Ya. Fire on the beat. Tigi. Mi wulli, mi wullani mere. Mi wulli, mi wullani caaka. E mayde mawɓe nde mbollumi. Mayde jaliɓe mbollumi. Mi wulli, mi wullani mere. Mi wulli, mi wullani caaka. E mayde mawɓe nde mbollumi. Mayde jaliɓe mbollumi. Ala yurma yaafo nene maayo. Ko mbo liggani no ndu tundu mum. Ko dillini no nder Fuladu. Ko kaɓantonooɗe ɗe leñel mum. Mayo yinnoɓe fulɓe Espagne. Nde mo naatuno janngo Fuladu. Ko e ngartugol mbo haa hakkunde. Ɗum Joomiraawo men nafti mo. Awa jakken juuɗe ñaagoɗen. E yimɓe pakur mbimi njaafoɗen. Ora mbullen ko Joomiraawo rondi en. Ya, aya, aya. Mi wulli, mi wullani mere. Mi wulli, mi wullani caaka. E mayde mawɓe nde mbollumi. Mayde jaliɓe mbollumi. Mi wulli, mi wullani mere. Mi wulli, mi wullani caaka. E mayde mawɓe nde mbollumi. Mayde jaliɓe mbollumi. Ya babam jengi bambaɗo. Jengani na fulɓe haa Ameri. Baba jengi inno ndu tundu mum. O mawɗo yinno fulɓe Fuladu. Awa juulen caken ñaagoɗen. Ala okku baba jengi suudu jam. Caken juuɗe ɗe ñaagoɗen. Ala okku sana seydi suudu jam. Ey duwanoɗen ɓe mawɓe men. Ala yaafo Mamadi Gana en. Ala kubinan gajel bafata. Aya, aya. Mi wulli, mi wullani mere. Mi wulli, mi wullani caaka. E mayde mawɓe nde mbollumi. Mayde jaliɓe mbollumi. Mi wulli, mi wullani mere. Mi wulli, mi wullani caaka. E mayde mawɓe nde mbollumi. Mayde jaliɓe mbollumi. Laameteɗe Fuladu heɓiɗi. Awa nangen nde juuɗe temdere. Ko Joomiraawo o rondi en. Ala yurmo yaafo jali makam. La papi sembo gelongal. Ɓe accident ala nafti mbo. Ndeke gandal ngal yurmini. E ko ngal tege tege yurmini. Yeah. Aya, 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 aha, aha. Aya, aha. Fire on the beat. Yeah. yaafo Nene Maayo. Yurmo yaafo Baba Jengi Bambaɗo. Yurmo yaafo Sana Seydi. Papis Gelongal Kajjel Bafata. Mama Jiyel Gano. E juuɗe moƴƴe jaɓɓo on. Leydi ɓuuɓana on. Yaafo Fati ɓen fof fewna en, yaafoɓe, yaafodaɓe fureji, yaafaɗi juuɗe moƴƴe jaɓɓoɓe, leydi ɓuuɓana ɓe. Kanko wonno Maayo Diaw, ɓe wanno rendre hommage, kamɓe tati tati pindi Fuladu, kamɓe wanni Maayo Diaw rendre hommage. Yalla yurmo mo yaafo, yaafodamo e jaliɓe Fati ɓen fof, yalla lanɗo yaafoɓe, juuɗe moƴƴe jaɓɓoɓe, leydi ɓuuɓana ɓe. Maye yaade e Alphadio Dara, après arte waynitoɗen. Alphadio Dara, tanala. Ko tawre. Ko jikke waɗantamo, kanko woni Alphadio Dara, tanala ton en heɓani mo, mais en addi ko jikke waɗantamo. Sirima ko jikke waɗantamo ka. Awa, ko ɗo noon reweten waynitoɗen, weltanike téléspectateur ɓe ɓen fof fof. Na o ma o, wawɗo natude e mo wawani wadde participer ko l'émission, ɓe fof ɓe weltanama. Par ce que ko kamɓe woni doole émission on, kamɓe e wa réseaux sociaux on, kamɓe woni doole émission on. Suudu ko jimba, caale ko doyɗe. Debbo ko tikka. Kono en weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Weltanoɗen Grand Djiby Sabali, e DJ Jackson depuis Espagne, kan kadi mi weltanike mo moƴƴa moƴƴa hina seeɗa. Kala rek yiɗɗo Sister Diha, miɗo yiɗi mo ɓuri ɗum. Par ce que giggol ko giggol yoɓirte. Mi weltanike wa régie, kamɓe kadi, mi weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa. Yontere hande si Allahu lanɗo newni jaɓi, Fati ɓen yo Allahu lanɗo fewni en yaafoɓe. Kala wonduɗo e sattendi yo Allahu lanɗo ittanmo e hoore jam. Allah wonirɓe ko prison, Allahu lanɗo yaltinɓe ɓe yilto e ɓeygure maɓɓe. Kono kala wonduɗo e nawnare yo Allahu lanɗo dikkinmo, ittana en sattendi agression, ɗuytana en doole makko moƴƴa moƴƴa. E Allah addu ɓuttu kadi Guinée Conakry, par ce que ɗon andi ɗe balɗe Guinée ton ɓuttu ala to, mais yo Allah ɓeydu ɓuttu on, addana ɓe ɓuttu moƴƴa moƴƴa, par ce que ɗon andi saare so ari ha, hare fuɗɗi toon natude rek, haray basal no natude, sattendi ndin no ɓeydade. Kono yo Allah lanɗon ittu fiira e ɗum fof ɓuɓɓina. E yontere hande, si Allahu lanɗo newni jaɓi, ono e émission, ono e Sister Diha dans l'émission Lantodiren Pulago. Ni rek, gros bisous et bon week-end à vous. Ciao, ciao. Suudu ko Jumba e Studio. Yurmeende nene ɓiɗɗo mum, kawral musiɓɓe no foti welde. Yurmeende baaba e ɓiɗɗo mum, kawral musiɓɓe no foti sande. Giɗo am. Si a teddini ɓe, a weltini ɓe, a yurmoyama ɓe ma welto. Giɗo yo. Kon ko ka timmi barke du'a ma gadarani. Giɗo. Kon ko ka timmi barke du'a ma gadarani. Giɗo. Yurmini kan duuɓi ɓaawo, sengo dimba ɓe na mburtunoni. Giɗo. Baba ma tedinama, ko jemma pacamji ɓe mburtuno, muyne ɗi wulle. Giɗo yo. Nene ma tedinama, da ali binoɓe tindi tindage mere merani jemma dimas kadi teddinimmi. Giɗo yo. La barke nene he baba ɓural mun heɓerani. Giɗo. Nene ma tedinamo an. Yurmede nene ɓiɗɗo mun kawral musiɓɓe no foti welde. Yurmede baba e ɓiɗɗo mun kawral musiɓɓe no foti sange. Giɗo am. Si a teddini ɓe, a weltini ɓe, a yurmoyama ɓe ma welto. Giɗo yo. Ɗon ko ka timmi barke du'a ma gadarani. Giɗo. Ɗon ko ka timmi barke du'a ma gadarani. Giɗo. Ɗin fulɓe neli kam dande am ga Birooji ɗi naata birooji ko neene maaɗa e baaba maaɗa. Giɗo yo. Neene ma tedinambo an. Ana yaɓɓa karooji ɗi ƴeeŋa étage ko neene maaɗa e baaba maaɗa. Giɗo an. Baaba ma tedinambo an. Ana huɓɓi kilimji ɗi laara teleji ko neene maaɗa e baaba maaɗa. Giɗo am. Neene ma tedinambo an. Yurmeende neene e ɓiɗɗo mum kawral musiɓɓe no foti welde. Yurmeende baaba e ɓiɗɗo mum kawral musiɓɓe no foti sange. Giɗo am. Si a teddini ɓe, a weltini ɓe, a yurmoyama ɓe ma a welto. Giɗo yo. Ɗon ko ka timmi barke du'a ma jaadani. Giɗo. Ɗon ko ka timmi barke du'a ma jaadarani. Giɗo. Sidi mo haali, haa gora mbo lamnderaake ɗum tambire. Haa gora yurmeende neene ɓiɗɗo mum kawral musiɓɓe no foti welde. Yurmeende baaba e ɓiɗɗo mum kawral musiɓɓe no foti sande. Giɗo am. Si a teddini ɓe, a weltini ɓe, a yurmoyama ɓe ma a welto. Giɗo yo. Ɗon ko ka timmi barke du'a ma jaadani. Giɗo. Ɗon ko ka timmi barke du'a ma jaadarani. Giɗo. Sidi mo haali, haa gora mbo lamnderaake ɗum lambire. Haa gora mbo lamnderaake ɗum. Sidi mo haali, haa gora mbo lamnderaake ɗum lambire. Sidi mo haali, haa gora mbo lamnderaake ɗum lambire. Sidi mo haali, haa gora mbo lamnderaake ɗum lambire. Sidi mo haali, haa gora mbo lamnderaake ɗum lambire. Haa gora mbo Assalamu aleykum, assalamu aleykum, denɗangal mbimi e mbimami e kala ko wawɗo wonde o innama jaam ñalli e moɗon ɗo e émission meɗen Nantondiren Pulaagu, Nantondiren Pulaagu.